Yi oɗo commentaire. Ablaye Sall. O wi mboɗo nandi e seereer. Ala nda hono wi yebbo ne. An mi sikku o meeɗani yiide pullo baleejo. Ɗum tagi aɗa wi mboɗo nandi e seereer. Mboɗo nandi e pullo. Pullo baleejo. Pullo mo wala lagi. Ceux qui disent non. Ko mi toucouleur. Je suis deux couleurs en fait. Wesh, comment ça? J'ai aucun souci avec les Sérères, mais c'est pas parce que je suis foncée de peau que ça veut dire que mboɗo nandi e seereer. Mboɗo nandi e neenam. Kono neenam leeri. Baabam leerani. Voilà, ɗum tagi mboɗo bowli. O anndi o vidéo ɗo, ɓenɗo ɗo ke wo mo nandi e seereer. Jooni noon mi yiɗo laamiɗo no en que genre non non ko mauvais. Alors qu'en réalité, no woodi fulɓe nanduɓe e maninka, no woodi fulɓe nanduɓe e seereer. En fait, ɗum ko yawagol déjà seereer ɓen. Et puis kadi ko complexe holliri. Fi goɗɗo, no woodi fulɓe nanduɓe marocain, no woodi fulɓe nanduɓe algérien, no woodi fulɓe nanduɓe e jolfo, no woodi fulɓe ñan nanduɓe hausa. Ayi, non, normalement ɗum hina problème no. Ɗum ko, par exemple, si goɗɗo yiɗo joni pullo ni, a hiɗa nandi e portojo, hakke makko on a danejo, hiɗa nandi e portojo genre. Est-ce que ɗum adda e problème? Adda problème en fait. Mais joni ka fulɓe ɓen, a susata ende goɗɗo no kaani, a susata ende goɗɗo no ɓawli, a susata ende goɗɗo no jalbi. Automatiquement ko adnangol ma réflexion ji. O commentaire ɗo hay fus o wala ɗo ko négatif. Si goɗɗo ari inni ɗa nandi e leñol, ɗum hina problème. No woodi nanduɓe e leƴƴi goo, no woodi fulɓe nanduɓe e maninka, no woodi fulɓe nanduɓe e bamara, no woodi fulɓe nanduɓe e muusi, no woodi fulɓe nanduɓe e seereer. O yi. Voilà, parce que ɗum non ko normal en fait. Parce que eɗen jillodi e leƴƴi goo kadi. Et puis kadi hay sina e jillodugol ngol ɗo, a nanda e goɗɗo en fait, goɗɗo nanda e goɗɗo. O yi. Mais joni yimɓe ɓen no ƴetti, andi joni ka fulɓe ɓen. Et puis an non en général quoi, a wata ende goɗɗo ko mo waɗi handicap, automatiquement o ni a addi problème. Est-ce que pourtant si ɗa mari handicap, ɗa mari handicap. Goɗɗo si ɗa kaani, automatiquement o inna non ko problème. Et pourtant si ɗa kaani, ɗa kaani. Si ɗa ɓawli, ɗa ɓawli. Si ɗa jalbi, si ɗa ko a danejo, ko a danejo. Si tawi ko a, mais ɗum ɗo fof ko problème ji mara place, parce que o innal mo kaani, o inni ɗa nandi e seereer. Parce que tawi nandugol e seereer ko crime. Non. Min tigi baabe an nandi e seereer en fait. Pati an, pati an, pati an ka baaba nandi e seereer, vrai, vrai. Sa yino ɓe feƴƴini no, Allah en ɗum ɓe yaafo ɓe. Kono ɓe nandi e seereer. Mais ɗum hina problème non en fait. O yi. O andi noon ɓe ɓanda hoore ma toujours haray no ƴetta argument woy dans le vide. Inna kañum ɗaɓɓa no définissir o feere. Ko ɓe soñji en en fait. Ko ɓe duwaade wallude no yaltira kañum ka leñol. Annde ngol leñol men, ñawdugol huunde ko ɗuytugol ñawdata. Ina ɓeydugol. Ko ɗum hay sa nawni, ɓanndu ma ndu faltaake a ñaama. Parce que fii a ndikku, ko a ɗuytu ñaamugol ngol, na ya ɓeydu ñaamugol ngol. Voilà, leñol so woni crise, ko ngol ɗuytindir jama on. Ina ngol ɓeydu ɗaɓɓugol no englobira jama on. Kala sikkitiiɗo si ko pullo, koye wallu mo no yaltira ka leñol few. Voilà, sa inni na pullo, alhamdulillah, ça, c'est ça qui nous arrange. Parce que ko innitiiɓe fulɓe no hebbini leñol ngol, no tata position mum wona clair, il suffit que goɗɗo ina, "Ah, hiɗa juuti trop." Ma ɗum hiɗa fanɗi, hiɗa raɓɓiɗi trop, automatiquement ɓe sorto ɓe, "Na, mais donc menen ko ni ni." A faami? Mais ɗum ɗo ina problème en fait. Joni ko complexe tun ni. Si goɗɗo ar ɗo joni ni, a hiɗa nandi e Yoruba par exemple. Ɓaydi affaire Yoruba no mawni, no mawnina, a yiyata no goɗɗo no posa problème. O yi, déjà ko yawagol seereerɓe ɓen déjà. Et puis kadi, hay fuu so wolal ko boni. Inni ko seereer. Peut-être mo andi seereerjo, mo nan, moɗo nandi e mum, et après. Ɗum ina crime non. Da acce waɗugol pression hoore yimɓe ɓen, joni na goɗɗo susata wolude hay fus. A susata inde goɗɗo, ah, oɗo mara ngari, oɗo mo raɓɓiɗi, oɗo mo juuti, oɗo mo ɓawli, a susata wolude hay fus. Non, ko debbo on tigi mari complexe. O sina normalement a jalay tu na, ah, ok. Et après, voilà. Donc, ɗo, si waɗi